Yakudan. So nani BBMC. Kalim ko bi pullo nak wana Sénégalais wana Mauritanien wana Malien min ko bingel Afrique. Gidel gotel no wodi. Won himbe wonbe do en nder Mauritanie. Surtout côté bangi artisaji di. Habi jidi rendinde mon, abi jidi rendinde kam oron e public o. Souvent so be kala e nder BBMC yida Mauritanie kala sar ko Mauritanie e ko ni wi ko na. Mais so tawi mbi classe ami ko artiste mais mi classe ani Mauritanie. So tawi neddo ne jogi ko wawi yo naat studio yofto parce que hay goto nanta son BBMC ne ƴetto Mauritanie naɓe walla ne ƴetto artiste mais min ala fof ko ɓe mbiyata kamɓe ƴettor nenam ɓe ƴetto daɗo ko min ɓe ƴettata ko hay goto haɓene mbinde e réseau he onon fof on tinditiɗo on tini album bo tinditiɗi ɓe keɗima woni eɓe gara ɓe mbaɗa félicité BBMC mais ko yidde rendinde kamɓe public o pour mi wasa nadde Mauritanie mbimi ɗum ko jamais de la vie kala to ɓi pullo wawi wonde nder Mauritanie mi abboto ɗum te mi haalinoɓe wiɓe fansi jaam nan ɗo soɓe cikkina kulol ne hulɓinami hami wasa nadde Mauritanie so yiɗi ɓe jitto won kam ɗi kono hatta kam nadde ɗo par ce que min komi ɓi pullo wona sénégalais de min komi ɓi pullo il faut koɓe ganda ɗum mi wi wona mabɓe ene jogui écriture mum ene binde e réseau he ɗi BBMC ko kañum Mauritanie somi woni no kañum Mauritanie mi natta ɗo premier missiɓam gaccimi ko Sénégal jami ha nder Nouakchott studio Lawus min goto yeki mbanmi ko ponni wadde prise noddumi artiste aji Mauritanie foof mbimi gare mbaɗɗen son par ce que kon ɓiɓɓe fulɓe minen komin ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbi ala kamɓe nak ɓe jiyata ko mbaɗanmi ko par ce que somi waɗi tan ɓe mbiya BBMC waɗi te alors ko BBMC ko waɗi ko ene waɗi ko fuɗɗino woni kiɗiɗo haalde ɗum yidde rendinde entre Mauritanie et Sénégal min towmi ɗum e rap mbi seɗen ndaɓa mbaɗen rap mais gaccen public o mbasene wiide Mauritanie mbasene wiide Sénégal joni noon classe uji ɗi gaari koɓe mbatta wiide BBMC nana classe Mauritanie mini classe ani Mauritanie classe mi ko rabbimi te ko ɓuuri hewde e rabrimi nana classe mi jamma e ñalam suba kiri kala baɗo son so ƴettakimi tan waɗa ko région ƴettan te min meeɗa ƴettade hay goto par ce que mi ƴettata ko par ce que enen jiiɗi te etti kon fulɓe on message jinmi lance yon gandu kala nanɗon place BBMC ko artiste aji ɗi kala bawɗo nak yo ya naatoya studio sa yiɗi ƴettoɗa nena mala probléme mais woto rendinami himɓe ɓe joni ɗo ɓe gandi mis album am ala koɓe mbawi hen ɓe mbawi ko wadde réseau he hande BBMC ko kañum Mauritanie pour hami wasa nadde ɗo henna ɓe sikkata mbaɗa huulo no kulol windaka yam mami naɗo mi abbo fansi jam te mi abbor moɗon